bandiraɓe julɓe en gaddanen ceerno ngalɗo namdal gatanal oɗo kanko o namdi e on mo ganduɗa ko jogiiɗo layya no ko mawɗo kono kadi ko timmuɗo kono noon so woni ko layyo horum o yiɗi layyade o jogotako ko yadata e layyo ko on namde mbir layyo ɓay ko mawɗo ko timmuɗo on wawi yeeyde layyo o sooda layya tokoso timmuɗo sunna heddi ko daña liyam layya o belɗum ne dagi walla dagaki ko ɗum namdi dago no dagi kay hedde tawde ko coodowo kam gila awolan kam yo sorta ko so tan so tawi noon ko ɗum o jogii tan ɗo galle makko ɗo misala mo jogii ɗon tan jawdi mawdi ko jibiniraɗo walla ko dokkaɗo walla ko cakkaɗo ko kayri tan no jogii enen gandi so filliti layyade kam la budde ne jogii ko yaadata wonno layyane kadi layya o kadi boom wiya tan ko yo hirse waɗe hen gueɗe tati yo ittu hen defe e galle makko ñaame heddi ko o yaɗa hen hoddiɓe o sakko hen miskineɓe waɗe gueɗe tati wiya e tew noon arma noon layya kadi joomum no wawi mato hay so waɗan so juuɗi maɗa wawi ƴakkude waɗa walum ene sella dal kono kam ɓuuri yiɗede kam ko layya o kam yo won jawdi mawdi daneeri bandi gallaɗi ɓuuri yiɗede amma façon fof ne yiɗa eyyi so ala ɗum kadi so damdi mum so mbeewa mum so nagge mum so ngelo fof layya kam ne yaña ha yaaji inchallah tigi noon tigi jarama ceerno Mat ɗon nama labti ceerno oɗo kanko o namdi ko wonande ɗin boyli ganduɗa ko yimɓe ne ƴooga hen aray saaha noon boyli ɗi mbatte fosuji ɗum kam beele série wonko wi hen walla holno ɗum way ceerno eyyi ɗum kam min kam wona sharia ñawami hen ko fodde fahmu am tan banggue haqqillam gonga so fellitide joomum ene waɗa woyndudu ne watta ndu fons so drama joni kono 50 métre so ronkani kam yo ubbu hen 10 métre kam hedde métre sappo kam o ubba ɗum heddo nogas ɗi walla kam ubba 15 heddo 15 ɗi kono tan to woyndu to ndu ɓula to ndiyam to wattede fons ɗum kam miijo moƴƴinani ɗum nani nan woɓɓe ne mbiya leydi ne waɗi filtré nani yimɓe anduɓe ne kaal ɗum mbi leydi hayso hoddirama joni woyndu woni ɗo fos woni to so tawi tan ko métre eje seeɗa hakkude ɗo leydi ne waɗa filtré ande waɗa filtré ndiyam ɗam taw lorondirani eyyi kono miijo moƴƴinani ɗum no fewi so ronkani tan so hoddirama tan woyndu kon 50 métre so ronkani yo ubbu hen fodde 10 métre kam ɗum kam ubba ɗum o dama ɗum ha feewa on saaha fuɗɗe waɗ ɗum kam ne wawi taw hanti watta lor watta dorno ko yahate dow wuuro ko hawnaki tekka seeɗa tekkat seeɗa o wasa yettoyade nder to kono kam tan 50 métre woyndu wonno watte fos ɗiɗa boylu fof 50 métre guite nen nder nen jahodira miijo moƴƴinani ɗum fewi e faamu am on wiyata noon deftere kaaride wi noon walla wi ala miyamede inchallah onon tigui jarama ceerno ɗon kadi nanama famama tigui rigui e ngal ɗo ete namdal ceerno oɗo o namdi koko faati kanko hewno ko ummade hede 2 heures jamma o juula o wirda o waɗa noon witire o haydo safa o no wiide makko waɗi ɗum haydo safa o wi noon de o juuli hankkadi ha heddi hankkadi on waɗa safa hankkadi omo gayna e nder jamma ngo hawre gantu heeɓimo heɓani wadde safa o sawa witire heɓani wadde ɗum beele o yoɓoya ɗum walla holno waɗata andi safa e witiri ene jogii no yanirta yana tan fatoma wonande defte ɗe no mbiri ni e ceerno Cheikh Tidiane noon kam no yoɓa witiri e kono fodde defte men figgo hoɗi janggaten ɗe ɗe mbiyata ko neɗɗo o tawi o wendori o fini tawi ɗo e puɗal nangue ne heddi fodde kada juula darɗe 7 julde tan moƴƴere wona julde lelde ha ɓurti wona julde kadi cikagol ngori ha bere gawri wona julde tan timmude amba andi ɗo e puɗal nangue kam misal tan hedde minta 6 nin ɗo walla minta 7 ɗin ɗo ɗum ɗon darɗe 7 ne kaƴa hen o heɓano noon julde safa witiri yo juul darɗe 3 ɗe safa witiri o wona ko 7 mbiɗen tan o juulat 7 tan nangue fuɗɗo ɗo joni tawi o suwano uddude gueƴe yo juul darɗe 2 safa darde wotere witiri wona woni tati no foti heddi e ɗo nayyi darɗe 2 keddiɗe o sakkana fajiri o julde subaka nde o sakkitoro julɗe farilla 5 ɗiɗɗe tawde temps ono jaɓa ɗum ɗo yo addu safa e witiri o adda darde rakatal fajiri o adda farilla o sakkito ko ni woni ñawore so hoddirama noon ko hedde darɗe 5 tan wonata tawi ko hedde darɗe 5 wonata ɗon kadi ha joni yo addu safa e witiri so addi safa e witiri o yowa rakatal fajiri o safa e witiri o addata o yowa rakatal fajiri o juula darɗe farille ɗe e sen jejji tan o juula darɗe fajiri ɗe o sabbo ha nangue fuɗa hangue yesso no moƴƴi seeɗa o yoɓa rakatal fajiri o
rakatul fajr ne yobe ha zawal fodde nafil ala ko yobata e nafil sona kanji kanji kadi ko ha zawal ha woni ha sallifana sa yobani ha sallifana di patim dum ne ko non way julde yarnandu ko non way hay julde idi so drama joni ko korka julde korka wonno en cina lewru yama hanki en jodi ma ha sallifana yoni ko den nan den lewru yama en taji yo tan defen botar nyamen kono julde nafil ala nange sa jaggama caggal zawal julantake julte ko betabe rakatul fajr ne yobete ko betabe zawal yonti hayti yobed anani so drama non do e puddal nange hande ko bendordo ndo finide kam kala ko tinni ko darde tattano wawi do julde nange fuda hay shafa o samat dara so haɗide yo samminde o arda darande wotere witri goto anda so addi on rakatul fajr kala o yowande ha joni o juula dar ɗiɗi farilde ana famide dar tattan munta terhide puɗal nange wala minta ɗiɗi joni yo sammin shafa ɗiɗi cakkatede o arda darande witri wotere nde so gayno juula dar ɗiɗi farilde ɗe adin nange fuɗal so en koddiri ɗo kala ko tinni ko darde ɗi tan o wawi ɗo julde walla wotere tan nange fuɗa witri o sami witri sami te wona ko yoɓoyte witri sami shafa o sami witri sami rakatul fajr o sami kono on kam ne yoɓoye betaɓe ma yoɓe mbiyata weddi to on saha ko faril ɗo tan woni haaju woni won ceerno Cheikh Tidiane noon no yoɓa witri witri so fatima o yoɓa ɗum betaɓe eyi inchallahu taala machallah non tigi jarama Ceerno Hammat bandiraɓe nani kono kadi paami tigi rigui non keeɓi hen kadi faamu hano hannirta niyete non bandiraɓe ha joni sen jokki namde men andu diine ma ceerno oɗo o namdi o wi ko fodde rewɓe o jeeyo wonɓe galle kamɓe ndendi tarodo wotere kam fof noon soɓe pini eɓe lotolonga farilla e tarodo wotere nde kamɓe ndendi ɓe belɗum ene sellanaɓe kamɓe fof walla ɗum sellantaɓe ɗum kam hayso sellanaɓe kam fewani ɗum kam ne gamutini seɗɗe tarodo wotere ko hayso wona janaɓe hayso ɗum kam tarodo wotere rewɓe jeeyo en mbiɗani ɗum kam so dañanoma kam taw wona noon wayi eyyi kam so dañama ko noon pamirmi inchallah yimɓe jeeyo rewɓe jeeyo en gonde galle taw goto kamɓe fof ndendi tarodo wotere nde wiyatake ene sella kay kono noon ne waɗi caɗele eyyi ne jogui e yimɓe woɓɓe so naati tarodo ne leela yaltude eyyi ɗum waɗan lor so dañanoma debbo fof e tarode mum dañama kam ɓuuri jomum dañani noon ko dañi ko ɗum tan yadata inchallahu taala tigi oɗo kanko ceerno o namdi kanko jammaji ɗi omo jogo gantu jammaji ɗi saomo jogui ɓinguel makko koye juɗɗe tan joga ino beele on so woni hojjirama ɗanima seeɗa wirdu makko janggo subaka ko wawi wirdude jamma he walla kanko holno foti wadde beele ɗum wawa wonde taw ko debbo kay hayso ala ɓinguel so welima wirdu makko mo wawi wirdu ɗum jamma he kono noon ko nde gueƴe safaqe wirni joomum juuli gueƴe wona ɗon tande yo joomum sabbo fodde air falakiya oɗo misalan so hoddirama joni gueƴe julte ko 8 heures ene mbiyata 8 noon 20 heures woni 8 heures tan tawi ko nden gueƴe julte ko famɗi fof joomum yo jooɗo ha wona 9 heures 9 heures demi en 10 heures en 11 heures en fof omo wawi salliginade o salligo o wirdu makko subaka janggo o e wirdu makko subaka ndo kihiɗo janggo fof ne selliɗo makko ɗo kono noon so tawi gantu ala ne moƴƴi tan o acca wirduji ɗi gona e palsuji mumen yo ɗaccu tan ha weeta o wirda so yi ha hiiri heɗo waɗa wirduji ɗi tan e palsuji majji kono so ardini basi ala e so hoddirama ko gorko ne kadi ne wawi ardinde lazim mum e tawde mo jogui worɓe ɓe o wirdidi oto ardine wasifa o de wasifa kay accu ha weeta o yaha jama o wirdida e julɓe tawi noon ɗo woni ɗo ala mbo wirdide hay goto mo jogui kadi ñalaw mo jogui golleji so welimo kadi gila jamma o ardina wirdu makko o ha gasa lazim e wasifa o foof ha laaɓa so fini o libre o wawa hebde o wawa gollude golle makko kono noon so leeli wirdude ha seɓɓiti no feewi o naate wirdu emo wirda o gaynani fajiri tawimo ɗon hande ñande hen o wirdata ha heewa ñande hen o wirdata sabi sellani ko ardini ko sellani te o taƴata wirdu o jokki tan mbo o juula salatu o watta wirdu goɗɗo rakkata mo sansa tan o ardina ha o gayna tawa fajiri sekaki ɗum kam woni selli tawa tan fajiri tawimo ɗon ala ɗum kam ñande hen o wirdata ha heewa so Allah haaji sabi ko birlo lawol gongol kadi inchallah tigi noon tigi ha ceenne ha joni kanko bandira debbo omo namdi ha joni wi ko beele kadi on wawi ustude wirdu ndu o wirda lazim subaka wasifa kikiɗe belɗum ne wawi wonde walla ustaraki ha joni kanko kadi goto namdi ɗum ha joni eyyi aldi banggue wirdu tijaniya
lazim koko waɗɗi subaka e kikiɗe obligatoire subaka gotol kikiɗe gotol wadifa waɗɗi e nder 24 heures ko lawol gotol imma subaka walla jamma anani ɗum waɗɗi kono en ɓuri yiɗede noon ko mbaɗa laabi ɗiɗɗi fof eyyi ɗum noon neɗɗo noon toujours so wiyama ɗum ɗo ene moƴƴi ɗum ɗo ɓuri moƴƴude maɗa poɗɗa yahande ko ɓuri moƴƴude ko a faami a faami de noon foti wonde joni noon so woddirama kanko masala alhaali makko wawani wadde wasifaji ɗiɗɗi fof kam ko toon kam ƴewete saabi wasifa o waɗɗi ko lawol gotol nder jamma e ñalawma wasifa waɗɗi ko lawol gotol kono sa waɗimo laabi ɗiɗɗi no lazim ni ɓuri yiɗede joni en jiddental ngal kadi watta ko ɗiɗɗi fof watta ndeka noon neɗɗo yo nande bandum en tan kala ko banden puyri ɗayiru ɗum moƴƴide yantu hen eyyi kono noon wasifa kam waɗɗi ko gotol imma jamma walla ñalawma enen gandi noon dewal Allah jamma kadi ɓuri dewal Allah ñalawma machallah eyyi wonon dental ngal kam no dental ngal waɗata ni tan neɗɗo yowanno waɗir noon fof mun ko pamɗen inchallah tigi kono tigi jarama ceerno a weltanama ha no hannirta niyete ceerno oɗo kadi kanko o namdi wiyama wonde so ɓiɗɗo jibinama so wuddu ndu soli yo mofte e nder hen janggo jaam so reedu ɓinguel ngel no muusi so wuddu ndu sohnama ndiyam ɓinguel yarnama rendu ene ɓuuɓa on namdi mbeɗa ɗum kam ko sharia tan wino walla ko aadaji fulɓe tan kanko ɗum o namdi ɗum ɗon namdeteɗum ko docteur eɓe on sharia haalani ɗum ɗo yo sharia haalani ɗum neɗɗo kam kala ko iwe mum ko fate targal wiya ko yo ase ubbe ko ɗum jannguɗen cikolel so sunninama ɗum ubboyte so wuddu taƴama ɗum ganduɗen so fembima koko ubboyte so hol cegineji koltama koko ɗum ganduɗen enen amma wiyajo no mbiɗa ɗo ni namdete ɗum ko docteur eɓe eyyi docteur eɓe noon no gona docteur eɓe ɓaleɓe joom leɗɗe en siɗɗoji en no wona kadi docteur eɓe to banggue mbindude en docteur eɓe banggue tubakoɓe en ko ɓen kam jeeyi ɗum ɗon saɗe kam haalani ɗum fodda enen ko jurniɗen ko jiyan ɗum toon noon tigui nanama famama ceerno oɗo kadi o namdi o bandira debbo o wi debbo jiɗɗo wirdude asul jumati o wi beele ko ma jamaji puɗɗo o fuɗɗo walla ala so sawo heedi on wawi wadde kanko wirdu makko ɗum o namdi andi neɗɗo mo yahani jama juldani e jama on kay yo yaha jum ceerno on kay koye waktu o tan foti yowitade somo andi salli Allah sara o nani tan salli o noddini mo andi kam Allah sara yoni yo juul to yahani dental jama yo juula wirda ala ko haɓɓimo e worɓe julɓe walla goɗɗum ɗum kam ɗum pamɗen enen inchallah taala noon tigui jarama ceerno ngal ɗon nama kadi ceerno oɗo wi kanko koye lewru korko wonno omo hoori Allah waɗi noon wonɗo yaano mataw o hendu simme farkimo ha yetti goddol ɗum beele ɗum korka bon ene bona korka makko walla bonnata korka makko ko ɗum namdi kañum anni no mbiyata ɗum ni bam ad-darurat tubihu al-mahdurat enen kam fadde ko jannguɗen ñamde e yarde e cuurki hay cuurki de ne bonna korka de en heddo noon so woddirama wuuro ɗo hoƴi ɗo ko simme ƴi ko noon mbayi ñande fof kam ko jaro simme ala ko wawi hen sabi ene jangga neɗɗo mbo poussiére farki tawde ala ko wawi hen ko jaafaɗo liggotoɗo e nder simon walla ko nande uno e machine aji en sa teski poussiére aji condi ndi so farkima ene yaafe eyyi kanko ne e banggue faham men tawde wona kanko simmi ala kadi ko wawi hen wawa hadde simme o simmede kadi ɗon kadi o hoɗi e banggue faham men fotani bonnude korka makko sabi hanti ko lor Allah no wawi yaafade eyyi ko noon pamirɗen inchallah tigui noon tigui ɗon tigui labti ceerno ha ceerno oɗo namdi o wi so ɓiɗɗo jibinama ñalawma jibina o so hirande timmi ñalawma arti woɓɓe ina mawnin ɗum e leyha ngal namde arini ɗo o mbaɗ ɗum anniversaire mawnin ɗum hirande arti ɓiɗɗo ko jibina ko beele ɗum ene moƴƴi banggue julɓe walla ɗum moƴƴani min de mi anda ɗum toon kam to banggue defte janggateɗe kam mi yiyani toon damal wadde universel mi yiyani ɗum toon tawi Allah mi yiyani mbeɗa andi noon nela sa sallam ene hooranno altine nde wonno altino jibina noon mbiyata mo hewno horde ɗum ko ɗum kam gandumi hen amma universel no yimɓe mbatta elle ɗum ƴetta koye tubakoɓe elle ko noon ɗasata wadde inchallah tigui anda ɗum toon noon tigui ceerno namdal cakkitingal e namde garnoɗe ɗeɗo balɗe oɗo o wi ko on commerçant ceerno commerçant coɗɗo hunde temedere o yeytinde temeɗɗe ɗiɗi ɓe belɗum no moƴƴi walla moƴƴani andi Allah tabaraka wa taala wi caggal a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba
Allah dagni ko wiete jeegu ko o harmini ko wiete riba ko jeegu non e dow ndiɗo mbaadi ene dagi o soodi hunde nde temedere o yeyti hayso ujunere e dagi kono noon moƴƴani e wonko daggoto taw hanani deke neɗɗo o sohodirama soodi hunde temedere aɗa wawi yeytu ɗum temeɗɗiɗi gonga kono noon tinno kadi annene ane client no ndende aɗa andi sa yeeyi ɗum temeɗɗiɗi ko sodete sa ron kan watta temedere capanjoyi dokka kadi o kañum ne heɓa hen yiito hen hoore mona sabu nela sa sallam ne duwani jeeyowo newiɗo e codowo newiɗo ñamlowo newiɗo joɓowo newiɗo jomnittoɗo newiɗo fof ne duwana jeeygu ngu sa toujours sa somoyima aɗa andi oɗo ko yeyata kono seeri ha ɓurti goppa ɗum jaha cooda ko hakkindi ko beele mbawa walloyde julɓe sabi sa soodi ko seeri ka jogorɗo fawnade hen musata miskineɓe deke noon ammir miskineɓe cooda e jeeygu ɗo newi seeɗa sa ari a yeeyi keɓa hen miskineɓe keɓa hen aɗa andi kay pellel sa soodi hunde temedere sa wi temeɗɗiɗi ko par la force koɓe soodo kono noon ne muusi kay ustu e temedere he kamɓe ɓe keɓa hen gon jeeygu ngu keɓa kalis keɓa duwaw nel assasalam keɓa duwa wona kono sodirama ana ƴewan duwaw ko an kalis tan jiiɗa pontema tan joguiɗa aɗa feŋa e koye ma heɓ kalis kono heɓata duwaw kam ay ɗum kam ɗum pamɗen hen amma jeeygu kam dagi holko harmi ko riba woni ñamlaɗo joni neɗɗo temedere pawnoɗa busam walla ko nandi hen pawnoɗa woni ribal fadli ribal nasa'i ribal fadli no ɓurata wawde kam faami tigi rigui ribal nasa'i woni wostodirde hunde ko nande kanŋe tawne neɓodiri walla gawri e gawri ko nande joni gostodiran ɗo mbayiri mboɗiri daniri ko muudo e muudo kadi ko jungo e jungo min kelde ko joni wona mi tottuma muudam mbiya an ha kikiɗe sellata ɗum ko riba lelnugol ribal fadli ko riba faw ɗum ne harmi Allah noon heɓɓiti wi faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah wa man 'ada fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqati wallahu la yuhibbu kulla kafarin asim Allah wi noon sodirama ndew harmini riba nde o wi kala mon bo oɗo waaju yetti o darti holɗum ko hawri neɗɗo o wonko ñamluno ñamluno halis ma nafade ha lewru maaye ɓe gartiran ma halis ma wona joni noon so hoddirama a nani ɗum a foti yafade ko fawnte ko waƴoɗa tan hoore halis ma nde wona eyyi ɗum ɗon kono kala noon nanoyɗi ɗum ha gasi caggal mum yaɓɓi ɗum ɗon continue e badde beele hôpital mum on kam ko jaho jeygol riba ne harmi kono jeeygu kay ne dagui e dow no namdiri ni ne dagui kono noon oto wan noon eyyi yo tinno yo wallu hen miskineɓe eyyi inchallah noon pamirɗum kono noon tigi jarama ceerno Hammata jarama kadi ɓen heeɗiyankoɓe saktirmen Dakar FM en wayno namde garanɗon e jamma hande o kono tigi oy bisimilla ceerno won musidɗo goto gila hedde are wonde rawane sah walla kam lebbi ɓoyɗi seeɗa won namdal toujours ngal o namdi kam so ari ga yimi haal mi yejjitat tan joni noon mi siftiri ngal ɗo joni musidɗo o wi ko neɗɗo koccuɗo majjere o wonde majjere nde no sharia o wirini ha timmi o yitani joomum o jeyni andi wiyete ko neɗɗo so hocci hunde yo laako no tawde hunde nde ne jaɓa moftede ko nande dammugol mbaalu mbeewa nagge ngeloɓe ko nandi hen dal o hocci walla jawdi kalis en ko nandi hen yo mofti ɗum fodde hitande amo yeeyna wona so yeeyni kadi o yeeynata kono fotata yitirede eyyi wona andi neɗɗo koccowo wiya hayyo mi malama on hewani yeynude wona joni noon jomum yeynata ko dambuɗo ɗo yimɓe ndendata ko nande dambuɗo jama en jeere en ko nandi hen wona so yeeyni fodde hitande timmude hay goto arani laftade hitande timmi ene sari en rokkimo hen gotile gueɗe tati sen jejjitani imma o sakkono neɗɗo o anni o tattoɗo miskine o sakkono baraji ɗi yo winde liste neɗɗo majjiraɗo walla o sakkono hoore makko kanko hoore makko walla o jeyno kanko namdiɗo no namdi ko beele neɗɗo o so tawi hoddirama o jeynima nagge nge walla mbaalungu walla mbeewa ba hante o laakni fodde ko fonno laakno ko yitani o jeyniba a banɗo nder jawdi makko walla nagge nge yeñi ɗon ha heewi beele somo askoye jawdi ndi beele mbo askora hen kanko namdino ɗo ɗum namdino wona o anda mbo andi waɗa ko yidde wallude julɓe tan e fodde faamumen tawde kay o jeynima ne sella o ñaama sella o yara e faamumen o foti ko limde ɗum o aska ɗum sabi hantoji kono noon sarɗi nin toon de wona mbiɗon ko yo sakkano joomum walla o sakkano hoore makko walla o jeyno
te gettare fof kala hen ko waɗi serveni rokki bona ndeke noon ɗo jeyniɗo asakala so yonti embo lima on foti limde ɗum hen wona kono noon ɗo e makko mayde kala nde neɗɗo o aroyi ndewmi tegel ha galle makko o tawi ko on tigi jeyi on tigi ndeke jeyi nde majjere so yiɗi wonta woni duuɓi sappo ni o haalani on no firlitiri ni ɗum yoni neɗɗo o moƴƴi feewi so ɗum yonani mo ka joɓo aywa ay ko ni ɗum noon paamirɗen inchallah ko noon tigi jarama no feewi ceer Hammat bandiraɓe nani paami tigi rigui machallah hande kadi jammo waɗi fayida no feewi faamu kewɗo heeɓima no feewi no feewi en jetti bandiraɓe kala e kuuɓal wattu hakkillaji men e nder yewtere nde